président conseil départemental oɗon gandi kala ko immi dow koye juuɗe mum samata kala mo yiɗani commune fof mo yiɗani o totta joom commune o so tawi mi gañima Hamadou Hunare ko dañi fof fade juuɗe mi tottol alandi maire uji ɗi fof kadi so ndendi min woni dow mabɓe komi au conseil collectivité territorial wona laamu ƴewami komi laamɗo mi jogui 3 salaire mi meeɗi haalano ɗum komi laamɗo guila komi cukalel wona wasude Allah ne seedi nde maaro wiyete urdu junggam ngo nde hewɓe komi wiyata urdu junggam kono wona wasu on jamanu ɓenni hande moni fof ene ñaama maaro ha watta weddade eɗen ndema maaro ha donken no mbaɗɗen jinmi so tawi on gotani kam te meɗandino gotan tam kala ko cohluɗon e ko mbawmi mi addat somi wawa mi ƴeewoyat ngam sabu ɗum mi yiiɗa ufnede mi yiiɗa wiyede ijam beele wona o wino mo wawi gati mo cikkunɗen e wawi o kay omo wawi kono jaɓani waɗanɗen hay hunde omo wawi de o waɗani o jaɓani mi anda noon soto nder ɓernde to walla ko conseil ji bonɗi o jogui andi lamɗo bonataɓe mbi ko batul mum bonata so tawi a woni lamɗo a nafani miskineɓe ma ɓernde ma woni ɓernde won ƴiƴam haasidagal e nder walla taw conseil ji ma goni bonɗi kanko noon gueɗɗiɗɗe fof e makko oɗon gandi ko campagne o fuɗɗi ko candidat ji ko jeegoɓe Hamadou Hunare hay goto amen meeɗa haalde inde goɗɗo on wi ni walla wi ni ko kanko tan min kaɓata makko tan ko yo yah keɓɗo e amen fof Allah nene wawi taw ko min heɓata ya barka rasul sallallah alih w sallam min guitta min tafra ñabbuji moon min momto gonɗi moon gueɗel gonɗel guel ken joom leyɗele en leydi men gasi ha laaɓi o yeeyi ha laaɓi ɗum o yeeyi yerliɗel ari ha station janggo jaabi oɗon gandi ndendore e gurdam joogu yalla yurmo yaafo o kanko waɗi luumo ngo kanko waɗi ɗum to waɗi to Hamadou Hunare ɓenni ɗon joni Hamadou Hunare naji hay goto so yettade ɗon yero daasi Amadou ha e gaɗuro Hunare o wi ko ɗon jimmi mbaɗen keɗol Amadou jaɓanimo wonno ko koyel ala ɗum ɗo ala wiisi o ha gaɗuro Hunare o wi mbaɗen ɗo keɗol mi wiyata goɗɗo kanko Amadou haalimi mbimomi an ne jatato ɗon nde mo jaaduɗa o wi Alassane Kanda mbiwomi yeronde arata nde mo ardi o wi koɓe jeegomo worɓe joyo e debbo goto ene yette Dieng ko docteur ndendor ɗo fof ne gandimo e joom wuuro mabɓe ɓe porsi kam ɓe mbaɗi ɗo keerol ala ko mbawmi mi jaaɓi mbimi Amadou o wi lam mbimi haysen gondani min ɓurmandu leydi ni ɓurmandu wuuro ngo noddam jaaden to ɓe mbi yo waɗi keerol mi holla ɓe ɗum woni keerol Hunare haaɗi ko kañel ɗeyba to woni keerol leydi mabɓe ndendor hene konni ɗum kono hepti leydi men yeroliɗel wona ndendori kam ko yero hepti so on belsidima ha Amadou laamima e ngol seeɗa jomɓode keddoreɗen ko o yeeya ɗum ha laaɓa ɓe muuli birikaji mabɓe ɓe gayni ɓe mbi o wi so laamima omo taƴa o waɗa morcelma galleji ne moƴƴi kono yataw dokkata ko miskineɓe galleji ne moƴƴi kono yataw dokkata ko jeeyen joomen jeeyaɓe wuuro jeeyɓe leydi kono noon so taƴi o gayni o waɗi hen ko ɓiɓɓe ɓe ganduɗa bamunen ngala leydi bamunen ngala ɓodde kadi hay hunde gonani e wuuro he ɓen waɗi yo taƴ galleji ne jeeya oɗon gandi ko yeeya ɗo ko fof oɗon gandi yeeyɓe hay goto mabɓe bamunen ala leydi men meeri ɓe gara e galle ɓe mbiya oɗo galle mawni ne uste hol sababu galle ne uste galle mo ganduɗa nde diida nde aɗa famɗi aɗa jangga école Hunare galle mo ganduɗa nde diida nde communauté rural ala galle mo ganduɗa nde diida nde a wona maire gara mbiya galle o mawni aɗa usta hol sababu
ko kalantumon tinnoɗe woten dañde gacce ɓe darinomo ɗo en darima ɗo laabi ɗiɗi hannde jinmi ko dartoɗen ɗo so gaña waɗi dartoɗen ɗo oni e mbaren jawɗi ala mbarten ko gayi woto kule woto paye ñande wote nde minteruji joton ɗi ɓe garani ɗo fiide hay goto ɓe gari ɗo ko reglude mo ote o woto kamɓe ɗe to wotto woto bonnite hay goto woto duke woto jenne hay goto woto jaɓe sodede goton ha heewa lowol kesuji ha heewa lowolum liste nafoore gañoɗen payen mairie so Allah haaji Allah jarama noon on jarama jammo jeggi en tampi mi hanno ɗo message o ko yiɗi haalede ko ne heewi Aissata Diallo debbo tiiɗo ko leegal jingo woni Jami Thiam ko hadoro nano kono ko debbo tiiɗo ko leegal jingo woni mi accani Fati mawɗo ɓiyam baɗam jeyaɗo to Fass ko debbo tiiɗo hadoro nano mi accata chef de quartier meɗen Oumar Talla leegal Fass so Allah jaaɓi inchallah kam wonata chef de quartier ha joni ko chef de quartier kono noon mi waɗatmo renouvelé mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta baɗam Samba Koundul mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta baɗam Samba Koundul Samba ardi ɗo ko wadde médiation min e Siley Sokon poté makko o haali nder o haali boowal o ronkani min kono ko ɗum o yinno o haali nder o haali boowal o ronkani min komi kaw makko Siley ko miñi ko kono noon o ƴeewi min kaw makko wona yiddemi o añi oya ala ko o yii ko ndonimi ko e policier mo joguima o omo andi ko policier nafoore o ari wallodirde e meɗen ɗum noon mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettamo mi wawa yobdemo kadi taw ɗum biye ɗo e Amérique ko biye ceerno kadi omo woppi suwa makko ne mbaɗi yangue ko dambiɓe suwa to hay yaltu assalamu aleykum rahmatullah bandiraɓe en kalni ɗo jamma o yo Allah waɗen en jaam yo Allah hokki en wadde victoire pesen ɗo feeto molnago moole